jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinande on ko sifa e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi. Aljuma jeetati lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande guindire nde Le Soleil hono jiruɗon no mbaɗiri e gardidi natal mabɓe mbatton ko natal hoorejo jagorɗo leydi Sénégal kam e hoorejo leydi mo Turquie o mo ganduɗa kañum woni Recep Tayyip Erdogan ɗum koko yowiti e jillu ganduɗa kay hoorejo jagorɗo leydi Sénégal nena waɗi ɗum toon to leydi Turquie ɓe kolliti noon wonande kay won nanodiri puɗɗama sifede hakkude ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi ko yowiti e leydi Sénégal kam e leydi Turquie kam musidmen e jandiyankoɓe ɓe garti hen e on ɗon audience mo ganduɗa kay hoorejo leydi Turquie waɗani ɗum omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo mo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko kowona ɗum ko kamɓe musidmen jandiyankoɓe ɓe garti e gunɗon jillu mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye waɗini ɗum hanki toon to wuuro teddungo Touba o yiidi omo ganduɗa kañum woni khalife général de Mouride omo ganduɗa kañum woni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde guindire nde jayde Le Soleil jayde Rewmi Quotidien kañum arti e gunɗon jillu ganduɗa kay hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ne tawe toon to leydi Turquie ɓe mbitande ko hoorejo jagorɗo o kañum kay yidiri e omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi mo Turquie omo ganduɗa kañum woni Recep Tayyip Erdogan ɗum noon ko gam jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Turquie ko wana ɗum ko ɓe garti objectif on ɗon gunɗon jillu ganduɗa kay hoorejo jagorɗo mo leydi Sénégal toon to leydi Turquie ɗum ko yowiti e jokkodiral ha tengti noon to banggue faggudu hani e to ko yowiti e ko wiyete ko to banggue mo ganduɗa kañum woni e julagu ko ina tolni noon e 1 million de dollars gartam ina fada e ɗum ɗon ene fada hen e hitande kala ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede jayde Rewmi Quotidien ɓe garti hen no hannirta ko wona ɗum ko ɓe gartine kadi e hoorejo leydi ndi mo ganduɗa ene tawetno hanki toon to wuuro teddungo Touba ɗum ko gam yaade yirdirde e omo ganduɗa kañum woni khalife général des Mourides ko adi maggal Touba o ene mawnine ɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti noon ko yowiti e nden ɗon eɓɓore ganduɗa kay ko juɓɓitingol walla mbiyen dartingol on ɗon juma mo Touba ene woni tan noon hoorejo leydi ndi hunima ma waɗi hen junggo muɗum ko noonne kadi cuddiɗo makko Absa Faye ma waɗi hen junggo muɗum ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Rewmi Quotidien jayde Le Point kañum arti ko e gunɗon jillu ganduɗa hoorejo jagorɗo o ine tawe toon to leydi Turquie ene woni tan noon ɓe mbi ko Sonko reçoit tous les honneurs chez Erdogan ene woni tan noon omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo o ene woni tan o heeɓi kala ko ina heeɓe toon teddule ɗe ganduɗa kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi Turquie woni Recep Tayyip Erdogan waɗini ɗum omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo mo leydi Sénégal ɗum noon ko gam webtinde jokkodiral hakkude Ankara kam e Dakar ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Le Point hono no jiiɗon no mbaɗiri e gardidi natal mabɓe mbatton natal hoorejo jagorɗo leydi Sénégal kam e omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi mo Turquie woni Recep Tayyip Erdogan jayde ganduɗa kañum woni L'Observateur kañumne arti e gunɗon jillu ko noon kadi ɓe garti e jillu hoorejo leydi ndi toon to ganduɗa ko kañum woni toon to Touba toyde kono noon kamɓe musidmen jandiyankoɓe ɓe ɓuuri artude koye on ɗon cambriolage mo ganduɗa kay waɗino toon to ganduɗa kañum woni résidence Diamantine toon to Saly toyete ɓe kolliti noon wonde kay caggal on ɗon cambriolage nde waɗi omo ganduɗa kañum woni procureur kam kay o yamari yo ɓeɓe ganduɗa kañum woni waɗɓe ɗen ɗon gueɗe kantorinde e jiile ha jiite ko siftinde ɗon e on ɗon cambriolage won suka debbo goto mo ganduɗa kay ko on ɗon suka debbo noon mo ganduɗa ɓe keeɓino ɓe mo ganduɗa kañum goni cambrioleur en ɓe e keeɓino yettade e dow muɗum woni tan waɗi ɗum violé ɗum ne tawe e nder jayde nde kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti noon wonde kay e yamirore ganduɗa kay wonande procureur nde ɓen ɗon jiilete ha jiite e pawe juuɗe ndewne lawol ɗum ina tawe e nder jayde nde ganduɗa ko woni jayde L'Observateur woni jayde groupe Futurs Médias nde jayde L'As Quotidien kañum arti ko e on ɗon plan de redressement économique woni tan ko yowiti e eɓɓore gam yuɓɓitingol faggudu leydi Sénégal ganduɗa kay hoore jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ɓayini ɗum e aljuma jawtuɗo e wiide ɓe ganduɗa kañum goni jeeyaɓe e lande APR e woni tan noon caggal nde ɓe kuccidiri e jaydiyankoɓe hanki kikiɗe hanki o kamɓe ɓen jeeyaɓe kanno lande APR e woni tan noon ɓe mbaɗi démonté on ɗon plan mo ganduɗa kay ko plan mo Sonko e wiide e jayde ɓe ganduɗa kañum woni L'As Quotidien
quotidien hono jiiɗon no mbaɗiri e gardidi natal mabɓe mbatton natal o mo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour gol tergal e kanɗon landa ganduɗa kañum woni landa APR ko wona ɗum ko ɓe garti e gaccitgol o mo ganduɗa kañum woni activiste biyeteɗo Assane Diouf mo ganduɗa kay o wonno ko e suudu dumbir ɓe mbi guila hanki ɗon o mo ganduɗa kañum woni Assane Diouf heewi hendu wellitare ɗum e tawe e nder jayde ganduɗa kañum woni jayde L'As quotidien jayde Les Échos arti ko e on ɗon chambre d'accusation ko yowiti alhaali o mo ganduɗa kañum woni Lat Diop e wiide mabɓe kay on ɗon o saaha joni mo ganduɗa kañum woni chambre d'accusation financiére woni ko e dilemme mo ganduɗa kay ko yowiti e alhaali o mo ganduɗa ko kañum woni Lat Diop ko wona ɗum ko ɓe garti kamɓe musidɓe jeyaniyankoɓe e APR mo ganduɗa kay waɗani validé on ɗon mo ganduɗa kañum woni on nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa ko yowiti e faggudu leydi Sénégal ene woni tan noon ɓe garti noonne kadi e ganduɗa kañum haɓene jertina ɓe ganduɗa kañum goni yuman galleji en kam e babal galleji en janggo niɓɓo ɗum ene tawe e nder jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde Les Échos hono jiiɗon no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe jayde enquête quotidien rutani ko jillu ganduɗa kay hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko nana tawe toon to leydi Turquie e wiide mabɓe noon coopération hakkude Dakar Sénégal kam e Turquie ene woni tan noon ɓe mbi ko Sonko nana e koyɗe Sall ɗum woni koɓe mbi noon Sall o noon mataw ko Macky Sall ɓe jiiɗi wiide ko wona ɗum ko kam musidɓe jeyaniyankoɓe ɓe garti e jillu hoorejo leydi ndi mo waɗi toon to Touba ɗum ko gam yiidude e khalife général des Mourides o mo ganduɗa kañum woni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ko wona ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e eɓɓore yuɓɓitinde ko yowiti e faggudu leydi Sénégal woni on ɗon plan mo ganduɗa kay ko redressement économique ɓe mbitande ko APR kañum kay ene wayno yonnani ɗum ɓe ceeki o ngol ɗon ɗerewol ngol ɓe bindiri ɓe guinniri jubontikom ɗum ene tawe e nder e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde enquête quotidien jayde Sud Quotidien kañum arti ko on ɗon projet de loi ko yowiti e transparence kam e bonne gouvernance ɓe mbitande ko assemblée nationale nene huccidiri e responsabilité muɗum ko wona ɗum ko ɓe dokki omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Seck mo Forum Civil Konngol kanko noon o wi omo eri ɓe ganduɗa kañum woni e sarɗiyankoɓe ko adi koɓe natana hono ɗin ɗon ɗereji yoɓe jurnita ɗum kala koɓe jii hen ko fewani ɓe mbawa ɗum fewnidde ko adi koɓe natana goɗgol ɗum ɗon ene tawe e nder jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde Sud Quotidien musidɓe men jeyaniyankoɓe ɓe garti e jillu ngo ganduɗa hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye waɗi ɗum toon to wuuro teddugo ngo Touba ɗum ko caggal ko balɗe tan heddi e ngal ɗon maggal Touba ngal ganduɗa kay ne tijja mawninede ñande 13 ndulo lewru ndu gonɗen toon to wuuro teddugo ngo Touba jayde Le Quotidien kañum arti ko e nden ɗon eɓɓore ganduɗa kay ko kañum renata hurum ɓe ganduɗa kañum goni noddeteɓe les lanceurs d'alerte ɓe mbi noon ɗum ɗon noon ko question ɗum ɗon noon ko projet mo ganduɗa kay ko projet e kewɗo question ngaji woni tan ko eɓɓore nde ganduɗa kay ko eɓɓore hewde namde ɗum ine tawe e nder e jayde nde kam musidɓe jeyaniyankoɓe noɓe mbaɗiri ni ha ni ɓe garti gam addude ɗum ɗon ko jogori jibinde on ɗon projet de loi ɗum foof ine tawe e nder e jayde nde ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni Assane Diouf mo ganduɗa ko activiste caggal nde o fo wonno jungo ɓe kolliti kay Assane Diouf ɗaccitama ruttittima e ɓesgu muɗum woni heeɓi hendu wellitare ɗum ine tawe e jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde Le Quotidien ɓe gartine kadi e omo ganduɗa kañum woni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mo ganduɗa kay kañum waɗi recevoir omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɗum ko yewti e gonɗon jillu ganduɗa hoorejo leydi ndi waɗino ɗum toon to wuuro teddugo ngo Touba ko yewiti alhaali maggal mo Touba bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiɓe ɓe daroɓe Ayaw.tv TV ko ɗum ɗo woni komin kemnon rubinolade ko sifa e kelle gaden e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen rowindo jaydeji wonata ko altine soko gana haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.